بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان، وبعد. أيها الأخ المشاهد والأخت المشاهدة، أيها الأحبة في الله، إنه يسعدني أن ألقاكم في هذا المساء يوم الاثنين 20 من شهر ربيع الأول لعام 33,400 الهجري الموافق لليوم 19 من الشهر 12 لعام 2016 الميلادي، وذلك في مكتب التعاون للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بعم الحمام في مدينة الرياض عاصمة المملكة العربية السعودية حفظها الله وسددها. فيسعدني أن ألقاكم، أن يتجدد اللقاء بكم مرة ثانية في موضوع التوحيد، وهو موضوع دعوة الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. تحدثت في اللقاء الماضي أو في الجلسة الماضية عن تعريف التوحيد وعن أقسامه، وفي هذا المجلس أتحدث إليكم في أهمية التوحيد وبيان فضله. فالتوحيد هو أعظم ما أمر الله به على الإطلاق، وكما أن ضده الشرك هو أعظم ما نهى الله عنه. والتوحيد كما أسلفنا اللي هو إفراد الله عز وجل بالربوبية والألوهية والأسماء والصفات، لكني أتحدث في هذا المقام عن النوع الثاني، وهو توحيد الألوهية، لأن هذا النوع هو الذي بعث الله به جميع أنبياء ورسله الأقوام. قال الله تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. دي رابع مدترو ألا تنيدو يعني هاندي تبرد ميدن خوينانا إن كاندا إنون بو تابتنا إن دو كاندا ولا إن دو دواناقو ألا تنيدو يفهمكو دينمو اللي ha kawral meden gal do midon yewta e modon ha mawdu'u tawhid ko salino en yewtinu har ko wete ko dum wete mana tawhid e dum yoni bo tawhid man do sendo ha gebe noy en biino ha to tawhid man don mana modum man dum wajjinirgo Allah chenido woditinirgo Allah chenido be kude modum kanyum kude Allah chenido man do mislo der majum man tagugo e mayunugo yedingo erusugo jia e mako dawran go takleman de fumaje tomnugo yende ila akhiri to non ha galjia tawhid man didabo non de didabre bo woditinirgo Allah cendo woditingo Allah cenido be ha be kude jiaabe yani ko dewraten Allah cendo be mudum ha ko Allah umri en dewran be mudum kanjum weda tawhid al-uluhiyya non de tatabre bo tawhid al-asma wa sifat woditinirgo Allah cendo be inde mudum e sifaji mudum bangidi to jonta bo en don gewta dume wete ko Allah dume wete bural tawhid man tawhid man do bi adama lati do ni kanyum nuddin do tawhidi nuddini ko ngol la ilaha illa Allah dewete do keni do rewego har asaman lesdi woda sai Allah o do man do to tabitini dum o nuddini Allah cendo banani o nuddir dum bo be andal o nuddini dum be famgo o nuddini al baawo andi mana kalimol ngol do o nuddini gol
o woliri be magol o seeda ke deweteedo kinyido rewe gor asana lesdi woda se Allah cenido non o don huwa bo deede ko kalimo man wajibinta do mako kanyo ni muktada kongo la ilaha illallah o do man o to goddo haagnake tawhid man do tawhid man dum wiwete buran mudum der bural tawhid man do kanji man Allah cenido ko goddo amnu holare jam e de'ende habernde mako e hani tare ha dunya e non jam e jam hisgo har yangada Allah cendo e nadego aljanna dede fodeno tawhidi man foti ha mako Allah cendo wi alladhina amanu wa lam yalbisu ayyul fariqaini haqqo bil amni in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun Allah cendo jami heferbe hucitin bolide ha mako heferbe hawtanobe Allah cendo yibe yo yebare ndere burata wongo do jam e handi tare onon wonbe do kefera ko e hawtango Allah cenido na wala yebre mumine nuddinde kongo la ilaha illallah don tokkinulaado Allah Allah cendo jabi o wi yebre latinde marnde yani heninde be mojjere Allah cenido hebgo jam e handi tare e de'ede har bernde e wurdugo bodo do halitaare ha dunya do be lahira nadego aljanna hisayite yangada Allah cenido kambe ben wete nuddin be Allah cenido be jillay imana ko mabbe be hautan go Allah be ro kay ben wete kambe ben wete wonan be do haa kambe ben wete wonbe do yani latibe handitibe kambe ben wete henibe hebgo jam e de'ede har Allah cenido kambe ben wete bo handitibe ha dunya do be har lahira to tawhidi man do ngir ko holata boral tawhidi kongol la ilaha illallah kongol tawhidi majum man kangol gol do magol dina Allah cendo mahi silama fumu dum don no do mahi do kongol la ilaha illallah muhammadur rasulullah annabi sallallahu alaihi wasallam wi har kongol mako ko abdullah ibn umar filli buni al islam wala 50 shahadati la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa itai zakah wa sawmi ramadan wa hajjil bait silama fudul mahi do dangarange joyi dangarangal alal ma aranal man do seeda o kongol la ilaha illallah muhammadur rasulullah kanju wete aran ko inde silama pat do mahi do mudum kongol tawhidi kalimul majum man do be sahago magol dina sahato ha goddo be wonnago ha magol soyne sahago magol man do wada dina goddo pat sahata ko e den kongol majum man kangol wete ngam magol man Allah cendo dulinulabe ngam magol Allah cendo jippini defte ngam magol majum man Allah cenido yani sar'i jihadi ngam magol man Allah cendo wadi korosue e jamtere nyande dargal wadi aljanna yite to kalimol majum man goldo man do annabi sallallahu alaihi wasallam wi al-islamu yajibu ma kana qablahu bi adama to onati onatan silama sebe kalimol majum natirta silama be biyatamo o wiya kodume innama e biyamo wi seeda wi kongo wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ha fu dawnata islam e be magol man bo gondo pindo tawi kanyum silawa majum man bo sinato kongol man goldo baa o mawni man o jabi o don wi kongo o don do magol wakati mo tamilata go juldo sey be luttugo do kalimo majum man bo goddo larato mayi o julbe o juldo kalimo majum man be magol man inde khayru bi adama sadam dunya be layra man par henorto den kalimol dum kalimol mangol ya nabi sallallahu alaihi wasallam to bi adama onati silama o wi kalimol gol o don do andal ha magol lato Allah cendo yafo mu kala ko artino silama kam fu inde ko huwano yeso ko silma pa Allah cendo yafo mu e non annabi sallallahu alaihi wasallam o wi ko moyjo o wi kongol la ilaha illallah kalon man khalisan gol do labi har bernde mako yani o wi gol o do andi mana magol o do andi ko gol diwata ko gol tabitinta o jabi gol o nuddini gol o don hura do magol annabi sallallahu alaihi wasallam o wi adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal Allah cendo nadamu aljanna dede no kugal mako fotifu ko o don be taksir ko o don mari zunubaji be goddi ila akhirih Allah cendo nadamu aljanna den kalimul tawhid dum kalimul mangol fa sallallahu jalla wa ala أن يثبتنا على الحق والهدى وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين